Jalika annen safar nak mine min tampi jew galle man gila ngarda don way yewde min hanti mi yidi nande gorgilal Allah so jabino o dañat bingel kono ko Allah sabiri non dum do tuba ko anda Allah cerno exactement ay pam da ko henan dum won ko nenam famay parce que nenam usikat mataw Jalika kany foturu ko hore mum ay gila ni ngar mi do ha joni mi wado addu bingel sinno ko sagom lesiya debbo goddo Jibril halni kam ko kewi ko boyi fadede adandi boyi ti adandi min be jaadata be fof dañi tañira dum do tan yimbe fof padanno hande Allah wadi dum kon alhamdulillahi rabbil alamin Pinggalam